wonna fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to Medina to Hayre to Gollere to Meri to Seno Busoɓe to Hayre Mbara to Kasga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Yaya Alpha Dia to Dabia e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal Pulaar ne jeeya e gardidi kabaruji men jaaha to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o usti tikke joɓeteɗo e lawol jawgol hakkude Dakar e Diamniadio to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie dawri guila ñalawma hanki o ko uddude école aji privé e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi to leydi Mali ɓoyata Soumaïla Boubay Maïga hoorejo jagorɗo leydi ndi ɓoyata o waɗa jillu makko e nder leydi Israël to leydi Nigéria ko debbo goto taweteno e biriji gembaninoɓe moyde lefol laamu addade e leydi ndi o gembitima gembe makko ha laaɓi o tawtoyi biriji landa lunda diddal landaji lunda to leydi Togo ko debbo sarɗiyanke jeeyaɗo e landa laamu kam ko kañum suba ñalawma hanki o woni o laatima président de l'Assemblée nationale leydi ndi to RD Congo ko ñalawma hande o Félix Tshisekedi hoorejo kesso leydi ndi ko ñalawma hande o wondi o jooɗi e jappere laamu yeeso 17 hoorejo leydi tawtoraɗo bisimilla mon e kettuki koto goɓɓe joni joni jaanñoɗen الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo hono ceerno baba galle Njaaj to Medina hono biyeteɗo penda gada ko nene mum ustiɗo o e biyeteɗo Ceedel Ba ko mawnuma duttiɗo o biyeteɗo ceerno Oumara Bousso to Dakar e ceerno Alkasum Bousso to Dakar ceerno Abou Dia to Gollere Amadou Tall to Libreville Gabon eɓe ngullo eɓe tintina bandiraɓe sehilaɓe gila hoɗɓe to wiyete Hayre Gollere ha to Gollere to Hayre ha to Medina e guure taariɗ ɗum foof e ustugol mbiɓe baniɓe debbo hen banggue biyetenoɗo Oumou Ba ko hecci hanki jamma sanga 20h 8h jam o yalti aduna e nder Dakar o artirama noon ko ñalawma hande o wirna e nder wuuro Medina yettiniɗo bataki o noon ko biyeteɗo Amadou Tall gorko mo Gollere taweteɗo to Libreville Gabon e dow inde ceerno Habous Diallo en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala tode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni alkamisa nogas e nayyi lewru siilo hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo mon Haali Abouba alarba hanki o ko tan musɗo waɗi e lawol bitegol VDN woni voie de dégagement du nord tawtegol e nder Dakar ko neɗɗo goto taw ko handicapé woni tigui mo terɗe mum timmani caccannoɗo bolol ngol ko on tigui werla dogannoɗo no dogdu mum fonno ferimo kanko noon ko ɗon tigui o yani tawa kadi werla o weddima métre uji kewɗi caggal goudron o ko ɗon noon o yani kanko gorko omo yaranno e duuɓi 40 o yani noon o yadani e wonki kanko suka dognannoɗo werla ko suka tokoso o yaranno e duuɓi 30 nden noon o dogui ko juuti o darti ko ɗon tigui o arti o jiimi e oɗon neɗɗo mo feri ene maayi ko ɗon tigui o woyi bojji cattude no fewi o wayno beftaɗo ne yimɓe hewɓe ñuke makko jidde wajade mom kono ɗum dillini hakkille makko dillini ɓernde makko no fewi kanko duttiɗo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomom kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal jeen ha to Medina Baye Niass ko sunare mawde tawte toon gila hanki kay e nder Medina Baye ko caggal kay ustare oɗo biyetenoɗo muqaddama de Cheikh al Islam al Baye
Cheikh al Islam al Baye Niass bietenoɗo Baye Doudou Biteye ko alarba hanki o sanga 4h ko nden tigi o rutti e joom makko caggal noon nde wonduno e rafi taw ko rafi dabbo ko ɗum tigi limimo ko alkamisa hande o noon sanga 17h o wirna e oɗo saaha mo kalaten o woni wirnede to Medina Baye Niass do Medina Baye Niass e oɗo saaha mo kalaten noon to galle makko to wiyete daru rakmati to daru rakmati yimɓe hewɓe ene tawe toon tawa kadi ko yimɓe arde yettinde duwawuji mumen o yaltiri aduna noon komo yara duuɓi 70 ko jaggal mawgal e diine islam he e nder galle e nder Medina Baye Niass o wonno dow inde ceerno Habou Diallo mawɗo heblo sukaɓe Afrique en neldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko en nuli toon noon musidɗo men sehil men ceerno en nuli toon musidɗo men sehil men ceerno Yaya Ly mawɗo dental diine 1 diine 2 e diine 3 tawateɗo to Kaolack nde yettinten duwawuji men faade ɓesgu makko e faade dendagal Medina Baye kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jihen ha to Thiès gendarmeɓe ɓe Thiès ɓe hinde brigade de recherche ɓe jiiti toon ɓe pirti toon réseau taw ko mawɓe wuyɓe mawɓe no fewi saysayeɓe e nder diwan o ɓen noon taw ko dartirnoɓe guila wujjude daɓeje ha wadde ko wiyete trafic ponoje waɗoɓe trafic ponoje ɓe dartirno ko e kala saaha ƴettude ponoje taw ko ponoje bonɗe ittade ene bedda ɗen ponoje noon caggal kay nde ɓe tawi ɗe ngala gudden koɗe bonɗe tan ko nden tigui ɓe nanga ɗen ponoje ɓe mbaɗa ɗumen recyclage so ɓe mbaɗi ponoje ɗe recyclage e diidi e deseŋaji mbaɗa tawateɗi e dow ponoje he ɓe pewni ɗum ha watano pono kesso pulni e gansago noon ko ɗen ponoje ɓe ƴetta ɗum ɓe jeeya ɗum e nder wuro e nder leydi he tawa kadi ɓe jeeyatari koye mbadi ponoje kese kala noon kamɓe waɗoɓe ɗen golle noon kala ponoyal ɓe namdoto ko 400 mbuuɗu taw ko haalis CFA woni 2000 francs CFA teto noon e yimɓe taw ko dartonoɓe wadde ngal gollal mbiyama teeɓa e oɗo sahane tawe juuɗe gendarmeɓe lotgoji ene jokki beele réseau o foof kamɓe foof eɓe mbawa yitede e nder ngoɗo wuuro kadi wiyetego Gekkoko e toon kadi ɓe pawi juuɗe mabɓe e yimɓe nayo ɓe noon dartono ko wujjude dabeje e saaha moɓe nangga ɓe tawrama 1 jawdi ndi ɓe gujjuno taw ko jawdi ɓe gujjuno to wiyete guetta arɗo e nder département mo Louga eɓe gaddi ɗum to wiyete Gekkoko ko toon ɓe gadduno yeeyde ɗi dammiri 1 dammol ɗum tigui woni koɓe tawra e oɗo saaha joni noon losgoji nana jokke mabɓe kamɓe wuyɓe dabaji ɗe noon ɓe tawrama kadi eɓe jogui pétalaji garduɗi no fewi eɓe jogui kadi cartouche aji 3 calibre 12 wondude e jasiji 4 e labbe 2 e arrache clou woni tigui ko ɗacci arrache clou koɓe woni arrache clouji 2 ɓe tawrama kadi debré woni tigui ko heldete ɓaale e martuyalla walla mbiyen fulla mawɗo no fewi ɓe tawrama kadi eɓe jogui téléphone aji jeeɗiɗi portable e oɗo saaha noon kamɓe foof eɓe tawi juuɗe gendarmerie ɓe hinde recherche police de recherche ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jen ha to Pikine noon oɗo saaha kala tekkere ene surka hakkude kay ɓeɗo yimɓe yeeyoɓe e nder jeere mawde taw ko jeere liɗɗi tawtede e nder Pikine hakkude mabɓe kay e oɗo biyeteɗo directeur général jeere nde woni gardiɗo jeere nde biyeteɗo Mamadou Abdoulaye Mbaye kamɓe yeeyoɓe liɗɗi ɓe koliri tigui yimɓe mabɓe tan e oɗo saaha ko yo directeur général jeere nde yo gardiɗo jeere nde yo itte ha laaɓa goɗɗo adde lomtinemo ɓe kolliri noon e oɗo saaha haydara ala ko moƴƴi e golle makko guila e taroɗe jeere nde natotako e kala saaha kadi kanko directeur o kala gadduɗo 500 omo waɗa ɗum tikke woni badjem beele ne wawa gollade e jeere e kala saaha kadi omo sosa toon comité taw ko comité de gestion fenade e nder jeere hen ɓe kolliri kadi guila usine aji pewnoji glace ha e usine aji ɓumnoji liɗɗi kala e oɗo saaha koko boni fewnitaka caniveau ji tawateɗi e jeere ɗi caniveau ji foof koko boni e oɗo saaha jeere nde ne tunu ɓe kolliri tan ko dabɓa ka e oɗo saaha haydara ala ko moƴƴi e fiyaki makko kanko directeur am jeere biyeteɗo Mamadou Abdoulaye Mbaye ɓe namdi noon e oɗo saaha koko de laamu ngu ittatamo ko ɓuuri yawde e yaccade ko adi kayim keɓe ummuno nadde e tikkere hofgo juuɗe ha joni ko leydi Sénégal
Sénégal keddoɗen talata ɓennuɗo ɗo no mbiruɗen e kabruji meɗen to Mbour e saaha kaymo Macky Sall horadio leydi ndi e saaha mo yano udditoyde lawol jangol joɓetegol biyetegol autoroute aéroport Blaise Diagne Mbour faade Thiès taw kadi ko 55 kilométre ene tawet ene hawruno kadi e udditgol woni tigui fuɗɗade golle lancement autoroute taw kadi ko pewnugol autoroute kesso Mbour Fadiga faade Kaolack Macky Sall horadio leydi ndi o suuti toon konngudi hollirde kay e oɗo saaha tikkeji taw ko tikkeji joɓeteɗi e poste péage autoroute Dakar Diamniadio ɗum noon yoɓeteno ko 600 woni 3000 francs o holliri tigui e oɗo saaha on tikke ene uste fodde 100 woni 1000 francs e oɗo saaha joni noon ma wattu yoɓede 2000 francs woni 400 fodde 100 muɗum ustama hen ɗum noon woni ni beelamma mawɗo no fewi wonande kay ɓen dongnoɓe warlaji hakkude Dakar faade Diamniadio ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalene oɗo betnoɗo Daouda Kane ko suka tokoso mo duuɓi 31 o wonno o jeeyno ko nder leegal bitegal Rufis ko chauffeur noon ko chauffeur oɗo saaha kala noon o tawetno ko nder cuuɗi dumbirɗi mo Rufis kanko noon o tumano tigui ko simme bonɗo yiyande aseta ɓennuɗo ɗo noon o yalti aduna o yalti oɗo aduna e nder kaso mo Rufis e to nokku to biyete pavillon spécial hôpital Dantec gila o nanga noon nene makko serani kala saaha addude kay yiide safro ñawoɓe ɓe faade kadi e laamu ngu hollirde tigui wonde ɓiyum wona celluɗo kanko Daouda Kane o wona celluɗo omo wondi e Rafi Sukara wonde ko japitika yummiraɗo addino kayitaji makko hollirde wonde ko japitika e ordonnance uji ɗi o ƴettata foof kono laamu ngu muɓɓino guite sali tigui famdemo kanko Abdoulaye kanko oɗo noon biyetenoɗo Daouda Kane o yalti aduna ha laaɓi aseta ɓennuɗo ɗo aseta ɓennuɗo ko ɗon tigui o sanki e nder pavillon hôpital Dantec minno kanko ɗum noon kagal nde o sanki noon ko guila ñande aseda o sanki kono kureji makko donkino jogade hoolare e cuusal wawde haalande yummiraɗo o woni nene makko biyeteɗo Rama Bari ko ñande altine ɓennuɗo o ko nden tigui yummiraɗo o tini wonde ɓiyum yalti oɗo aduna kamɓe kureji ɗo noon ɓe kolliri e oɗo saaha wonde koɓe portoɓe plainte laamu ngu caggal kayde oɗo ɓiɗɗo sang yalti aduna wonde kay ɗum ɗo ko wersidare to banggue laamu saabu ɓe kolliri noon laamu ngu wonde ɓiɓɓe mabɓe yiiɓe sellan ene wonduno e rafi biyeteɗo diabète seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie biyeteɗo Isselkou Wul Cheikh El Weli ko kañum woni chef d'état-major général adjoint ko woni tigui cukko chef d'état-major général des armées nationales mo leydi Mauritanie ko martaba général de brigade o won noon gila talata nogas e ɗiɗi lewru gonɗen ndu noon o heeɓi tigui martaba o ɓeydanama martaba o heeɓi martaba woni grade général de division koko siftinde on noon ko kanko yuɓɓino défilé militaire bannoɗo nogas jeetati lewru novembre ɓenndu ndu woni tigui taw hawri koye capanɗe joyi e jeetiɓiwol lawol manditare leydi Mauritanie wanno e nder guuro Nema ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landa IPR ko landa hooreje leydi ka ko kolliri tigui e sumgoji baɗanori tawa kadi ko fati e ɓeɗo wiyteɓe député ji wonanɓe diaspora leydi Mauritanie woni ɗanniyankoɓe leydi Mauritanie wurɓe caggal leydi ko landa IPR noon kañum ɓafti ha laaɓi dendagal ɗina député ji kala ɓe cohluno ko député ji nayyi ɗi kala jalti koye kaɗo landa wiyteka IPR ɗin député ji nayyi noon hen député goto ma joɗono Afrique goto joɗono dongre Asie kedi goɗɗo joɗono dongre Amérique kediɗo joɗono dongre Europe ko ɓeɗo nayo cuuɓa kamɓe nayo foof noon ɓe cuuɓa koye nder kaɗo landa wiyeteka IPR woni Union pour la République landa laamu ka ɗum noon ko caggal kayde landa lundi kono tigui gedduno ɗin sumgoji kollir tigui wonde ko fate sarɗiyeji no kamɓe sarɗiyeji no laamu ɓesguji leydi Mauritanie cuɓoriɓe ni ɓeɗo ɗiɗo ne sarɗiyeji ko ɓesgu Mauritanie naɓe ha tengti e wonɓe caggal leydi ko kañumen ponno suɓade joɗantoɓe ɗumen sarɗiɓe noon ɓesgu Mauritanie naɓe noon wonɓe to leydi Espagne mbaɗi ɓataki mon hollide tigui beltaki hay cetta kunal kadi jadani e oɗo cuɓaɗo yo wonanɓe député e nder dongre Europe
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gila alarba hanki o laamu leydi Mauritanie tawteɓe e nder Nouakchott nanan dawani kay uddude ɗiɗo école aji taw ko école aji privé école aji kewɗi noon ñalawma hanki o uddama e nder leeɗe ko wayno legal Tunsoylin ko wayno leeɗe capital e ko nandi hen ñalawma hande one ɓe dawri koto banggue rewo leydi Mauritanie banggue rewo Nouakchott ga woni ɗeɗo leeɗe ko wayno legal Arafat ha pekaji école aji kewɗi taw ko école aji privé uddama e ñalawma hanki faade ñalawma hande jinnaɓe hewɓe noon caggal kay tinani matani sukaɓe mon yanoɓe école hanki ene hande caggal kay sukaɓe fonnoɓe artude sanga 13h woni 1h ñalawma yiyaɓe kay artude 8h ɗum noon woni ni ɓe fayre mawde no fewi nde ɓe namdi sukaɓe hewɓe noon kolli tigui ko grève aji goni toon tawi ganda ko laamu ngu uddi ɗin école aji yimɓe laamu ngu noon kolliri addani ɗin école aji uddede e oɗo saaha ko yoga e ɗin école aji uddaɗi foof ko école aji ɗi cuwa yobde ko fati e impôt ji ɗiɓe poti yobde laamu ngu e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe kolliri hen mettere men saabu kay école aji laamu place uji ngala kadi jangguinoɓe ene ngakki hen no fewi ko ɗum saabi yimɓe hewɓe ene kaɗa guura mumen mbaɗa sukaɓe mumen école aji privé so wonti kadi ɗin école aji batti uddede joni ko caɗele mawɗe wonanta sukaɓe fannoɓe yaade école aji sukaɓeɓe kadi so janggoyani gontata koye laabi ene piija ko hen kadi sukaɓe wiyeteɓe délinquant woni bandiji koye nder mabɓe ɗum yaltata ɗum noon woni ni ɓe fayre mawde no fewi ɓe mbaɗi erango faade laamu leydi Mauritanie nde ɗin école aji udditte ko ɓuuri yawde e yaccade seno mima leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men ɓoyata Soumaïla Boubey Maïga hoore jagoɗe leydi ndi ɓoyata tigui o fuɗɗo waɗa jillu makko e nder leydi Israël ñalawma o noon suwa tawa taƴede kono hollirama tigui ma jillu ngu wat ko adi kay sumgoji leydi Israël ɗamni yaade sumgoji mum e lewru avril 2019 ko adi ɗin sumgoji noon Soumaïla Boubey Maïga ma wattoon jillu makko hikka noon waɗi duuɓi 49 ko leyɗele ɗiɗi woni leydi Israël e leydi Mali taƴodiri to banggue relation diplomatique ha laaɓi ɗum wayri noon ɗum taƴodiri ko gila 1973 gila e guerre biteɗo guerre Kippour bannoɗo 1973 gila nden noon faade oɗo saaha joni leydi Mali e leydi Israël koko taƴodiri ha laaɓi to banggue diplomatie ko gila noon hitande 2017 gila nden Benyamin Netanyahu hoorejo jagoɗo leydi Israël gila nden o joddino Ibrahima Boubacar Keita tawa kadi ɓe joddino koye sommet bannoɗo to leydi Libéria ko toon noon ɗeɗo PFA yidde kay ɓamtude e jokkodiral hakkude diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗi ko gila toon ɗen PFA keɓa ñande aleta ɓennude ɗo noon laafaji mbulaji sappo tawa kadi ko cadnaɓe je tawetnoɓe e dow hinde MINUSMA woni laafaji mbulaji ɓe casque bleu tawetnoɓe e nder leydi Mali tawa kadi ko cadnaɓe pittali men joɓanoma yoɓino pittali mabɓe noon ko fedde sebbitine jeeyaɓe akmi noon ko fedde ɓattine e ɗo wiyeteɓe Al Qaida tawteɓe e nder windere kamɓe noon ɓe kollirino addaniɓe wadde jangu mabɓe eɓe tawa kadi ɓe joofi ko ɓeɗo cadnaɓe ko caggal kayde Benyamin Netanyahu hoore jagoɗo leydi Israël nde arno kay tawa kadi ko ɗo biyeteɗo Idrissa Déby Itno hoorejo leydi Tchad caggal nde bismi Benyamin Netanyahu bismi mom e nder leydi e hollirde kadi beldal e pamodiral heɓama hakkude mabɓe ko ɗum addani akmi hebde ɗen mette e cegdere ha waɗi jangu mum e koninkoɓe leydi Tchad tawteɓe e nder leydi Mali ɗum noon so tawi kay Soumaïla Boubey Maïga felliti tigui wadde jillu muɗum haalama kadi jillu mum e faade jokkodiral leydi Mali e leydi Israël ma ɗum wonan mette mawde no fewi wonande ɓeɗo tawa kadi ko wiyeteɓe akmi tawateɓe e nder leydi Mali ha joni koye leydi he keddoɗen yen ha to Menaka ne tawe to seɓɓe taw koto seɓɓete rewoɓajo funnague leydi ndi e oɗo saaha joni noon ko rafi musɗo tawate toon taw ko rafi barowo ko rafi daaɓowo barowo biyeteɗo Coqueluche noon o ko rafi o noon ɓuuri wawde yoɓade pittali walla o ɓuuri wawde nangude ko ɓeɗo rewɓe taw ko rewɓe sowiɓe woni rewɓe horiɓe yantude kadi e ɗiɗo bebbeji woni sukaɓe tokosɓe Coqueluche noon ko rafi nangata ko fofan o wayata kono annama mabɓo walla mbiyen durma ko noon tigui rafi o ɗeɓata wade ko rafi barowo ko rafi daaɓowo e oɗo saaha joni noon ɓe kollirim rafi o puɗɗima yoɓade pittali sukaɓe tato rafi o tawate ko nder ngoɗo wuuro witego Tégérède Alata no tawe 360 kilométre hakkude mum e gawo ene tawe 190 kilométre hakkude mum e ngoɗo wuuro wiyetego Menaka sukaɓe tato walla mbiyen bebbeji tati tokos ɓe mbasi hen pittali mumen ɓeɗo goni oɗo biyetenoɗo Mohamed Farka on yaranoye lebbi sappo e goho ko
juma ɓennuɗo o wasi hen fittandu makko biteɗo Mouhamed Aga Issa ne yaara duuɓi ɗiɗi gelne ko hen wasi fittandu mum e biteɗo Agali Aga Issa lebbi jeegom guele hoore mum ko hen wasi fittandu mum kamɓe noon sukaɓe hewɓe worɓe noon taw ko bebbeji e oɗo saaha kollirama tigui ene gondi e RFI kadi ene tampine feewi yoga e mabɓe goni ko hakkude wurɓe e mayɓe halfinaɓe cellal aade tawateɓe e nder falde nde ɓe mbaɗi erango faade laamu leydi Mali faade pelle windere halfinaɓe ko fate cellal aade ko wayno UNICEF en ko wayno kadi pelle OMS e ko wayno yimɓe joguitiɓe taw ko joom galluji tawateɓe e falde nde nde mbawata fabade ɓe mbawa falade oɗo rafi guila kayim ko bonanno guila ɓurde ɗo bonde e oɗo saaha sen ummima leydi Mali koto Nigéria paadena to leydi Nigéria ɓoyta leydi Nigéria yaha sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi e nder ambiriji gembininoɓe hettunoɓe gembeji mumen gam yidde dikkade gam yidde ƴamoyde lefol laamu ko debbo goto taweteno e nder mabɓe ka on debbo noon ene wiye Obi Ezekwesili ko ɗum tigui woni inde makko e oɗo saaha noon ñalawma hande o kanko suka debbo o gembininoɗo yidde ardade leydi ndi o holliri tigui wonde o gembiti o joƴƴini gembe makko o hayti wonde no hayti ƴamoyde lefol laamu o tawtoyi noon diɗɗal landaji lundam beele kadi eɓe mbawa waddude junggo e fandu ɓe keeɓa polgu ɓe beele ɓe mbawa folde hoorejo leydi ndi siftinde on noon sumgoji hoorejo leydi e nder leydi Nigéria tijja tigui ko ñande 16 lewru février woni lewru dartondu 2019 o wesi oɗo noon debbo biteɗo Obi Ezekwesili noon o meeɗino wonde jagorɗo kalfinaɗo jangde e nder leydi he o meeɗino wonde kadi cukko hoorejo woni tigui vice président banque mondial koto leydi Togo paaden debbo goto taw ko debbo biteɗo cekan omo yaara duuɓi 49 ko sarɗiyanke o jeeya koye kaɗo landa wiyete ko union pour la république woni landa hoorejo leydi kam o suɓama alarba hanki o suɓama o waɗama ko wiyete hoorejo suudu sarɗiyi woni président de l'assemblée nationale leydi ndi ko kanko waɗi debbo gadano guila leydi ndi diiɗa kanko woni debbo gadano hokkede oɗo poste kay ardade suudu assemblée nationale leydi ndi ko mabɓe mbaɗi woote noon e nder 69 député woni sarɗiyanke tawnoɗon hen 68 koyni jungo wonde ene jaade makko yo won ko neɗɗo goto woni mo hoynani jungo on tigui woni mo yadani makko on paami tigui o laatima ñalawma hanki o woni président de l'assemblée leydi ndi o lomtima noon biyeteɗo Dama Dramani noon on wonno hoorejo suudu ndu guila 2013 kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe jeeya koye kaɗo landa taw ko landa laamu wiyete ko union pour la république woni kamɓe ɗiɗo foof koɓe sam fandu e dem fandu foof ko ɓikkon layateri koto leydi Algérie paaden jagorɗo leydi Algérie kalfinaɗo gueɗe e nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l'intérieur o holliri tigui e nder ɗeɗo balle tati tan o heeɓino 32 ɗereji taw ko yimɓe gembade woni candidat yimɓe joƴinde candidature mum gam yidde ardade leydi ndi e sumgoji hoorejo leydi tijjaɗi ñande 16 lewru avril gonɗen nde hitande gonɗen nde kamɓe noon o holliri noon kamɓe kala noon ko ñande 4 lewru avril woni tigui dawal uddugol ɗina sumɗina ɗereji ko ñande 4 avril woni tigui dernier délai dépôt kono haɗani oɗo saaha e nder balɗe tati tan fodde 32 neɗɗo déposi candidature mum omo ɗamini kadi e ɗeɗo balle ma yimɓe hewɓe gaddu candidat ɗereji mumen ɗum noon ko hollide tan hitande hikka nde yimɓe hewɓe no fewi ma joƴin ɗereji mumen gam yidde ardade leydi ndi ha e oɗo saaha joni noon Bouté Flika hoorejo leydi ndi jaro e oɗo saaha duuɓi 61 tawa kadi wona celluɗo woni koye fauteuil roulant o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko ƴamoyde 5e mandat yidde ardade leydi ɗi Bouté Flika noon e oɗo saaha yimɓe hewɓe ene mbaɗa sikki sakka so tawi kay ɗin sumgoji ma tawmo ɗo so tawi kadi omo wawa jeeyede ɗin saabu kay e oɗo saaha foof holliram o wona karɗo cellal no fewi ko ɗum saabi kay oɗo saaha foof hay goto yiyanimo e télévision hay goto nananimo e radio ji mabɓe se nummima to leydi Algérie koto leydi RD Congo paaden République démocratique du Congo alkamisa hande o nogas nayi silo 2019 ko ñalawma mawɗo no fewi ko ñalawma kalteteɗo ko ñalawma teskateɗo ko ñalawma kadi natɗo e nder histoire leydi RD Congo ko ñalawma hande o Félix Tshisekedi woni hoorejo leydi ndi hoorejo keso leydi ndi ko ñalawma hande o tigui o darto yesso cour constitutionnel ko ñalawma hande o wondata o jooɗo e jappere laamu ko ñalawma hande o Joseph Kabila hoorejo leydi ndi kiɗɗo hoorejo leydi kiɗɗo ko ñalawma hande o rokkatamo jungo rokkitamo jappere ko RD Congo
modide non faade nyalawma hande ko be kebi la ko be kebi koy mabbe jeytari mabbe faade hikko ko gollo woni lawol gadnolo ko passation des services hakkunde hoore be didi ne wala ta wana kure e cholli nduki hakkunde mabbe Joseph Kabila non ko kanyuma lamino leydi ndi gila 2000 gila kay ciagal de bama ko wara duubi sappo jetati hande ko kanko lamino leydi ndi o mo yaranno e o mo yara e odo saha e duubi capande nayi e jeedidi ko kanko non ciagal de o lamino leydi ciagal de bama ko wara kanko latino hoorejo leydi burdo famdude duubi e ndera windere nde kala odo saha non kanko Joseph Kabila nyalawma hanki o wadi discours makko taw kadi ko discours patam lemijo e ndera discours he non o yetti o mani o duunima o wadi félicité o do bité de félicité cikeji hoorejo keso leydi ndi o wimo yo jogor jam o wadi eran kadi faade dendangal besngu leydi RD Congo fof faade dendangal landaji lunda fof nde mbawata kay gollondirde e odo hoorejo keso be mbawa rimtude be gona neddo goto be gollo leydi mabbe be calo wadde geeruji woni karili lenyamago hakkunde mabbe be calo kadi ngalu leydi ndi leydi ele godde wawde wujjude ngaluji leydi mabbe nyalawma hande o non ko nyalawma hande o bietedo Etienne Tshisekedi Félix Etienne Tshisekedi jodi tigi e jappere e tawtorama jonde nde non sappo jeedi de hoorejo leydi tawtorama tigi on den jodo jonde makko den non woni hoorebe dedo leydele woni hoorejo leydi Tanzanie hoorejo leydi Centrafrique hoorejo leydi Angola hoorejo leydi Burundi hoorejo leydi Sudan du Sud hoorejo leydi Egypte hoorejo leydi Kenya hoorejo leydi Namibie hoorejo leydi Zimbabwe hoorejo leydi Malawi hoorejo leydi Afrique du Sud hoorejo leydi Ethiopie hoorejo leydi Sudan hoorejo leydi la Sierra Leone hoorejo leydi Haiti hoorejo leydi Maroc e hoorejo leydi Côte d'Ivoire beedo fof tawtorama jodde nde yimbe hoorebe didi non ko teske bulelele didi non garani taw kadi ko burde teskede daminnobe mangar buri teskede ko dedo leydele didi woni hoorebe dedo leydele didi woni Paul Kagame ko kanyo woni gaddido e odo saham leydi Rwanda ko kanko kadi woni hoorejo fedde witende Union Africaine be badino erango mabbe non ko adi ko cour constitutionnel leydi dim ene bayina résultat ji be badino erango ne dartinta golle habe ngara ton ene sikka non ko wajibe dartinde ko dum ardani kay odo bitedo Paul Kagame kanyo woni hoorejo leydi Rwanda e hoorejo Union Africaine wazi dum tawterede on investisseur dido duubi noga sakken non e kala problème aji woni cadele kebden RD Congo ene teska tigi jungo leydi leydi Rwanda ene tawe hen Denis Sassou Nguesso ko hoorejo leydi Congo Brazzaville on e hoore mum kadi ko koddido burdo battade ndido leydi witedi RD Congo sabu ko kambe ndendi mayo ko lana jomum ƴettata cen hetta auto bangi kanyum e hoore mum teskama tigi arani taw ene jiya tigi e teskabe wasde arde tawtorede kanko Denis Sassou Nguesso non o wadino erango faade e cour constitutionnel leydi ndi wonde kay yodi no sumgoji yodi batte ha laaba yo limore nde limten sabu limore nde rewani lawol beedo dide buri teskinade be garani tawtorede investisseur odo bitedo Félix Tshisekedi leydi non dedo leydel non be dedo fedde witende Union Européenne e leydi France yadude e dowlaji tentude Amerique dedo non ko ambassadeur uji mun ko kanyumen tigi be nili yo ngar jodonobe kadi be betti juude be beedi juude faade odo bitedo Félix Tshisekedi hoorejo leydi ndi be kolliri tigi mabbe gollodo e muduma koto leydi Zimbabwe cakkitoden hujjikintobe gollotobe leydi ndi woni ko witele syndicat de la fonction publique be kolleri aljuma be kolleri wonde aljuma jango kambe fof ko be natobe e tikkere homgo juude fodde temeddo joyi ujunere taw ko gollotobe e odo satawtebe e der arare kanyumen fof ma keddo e galleji men aljuma jango be kolleri non ala ko be namdi e odo sa so wona yo laamu ngu yurnito ngurdam mabbe yurnitobe nabe jobdele non e odo sa ham burdo famdude jobdi ene yobe $414 be kolir non be jidi ko yo wontu burdo famdude o jobatinodo $414 yo wontu $1733 sabu be koliri e oro saha gurnam ne tiidi no fewi e der leydi he gede kewde burdo sohlede woni gila ko faate loi suji ha ko faate ordonnance suji ha ko faate gede nyametede fofa ciogule mum ko burtude ko ngabbi ha burtino fewi ko dum saabi non e odo saha so be keddima e jobdele be jobetino dum wawata arrange de be no fewi ko dum be wadi non be badi e rango faade laamu ngum de beydata
jobdele mabbe sudum ala ko be natobe aljuma jango e tikkere hongo juude o do saha fof non service aji kewdi won tigi tawate koy grève aji non kilo ko fati ngabbugol cogguji essence ha ko fati e beedo janginobe école aji ha ko fati e beedo doctorebe e o do saha fof gonno ko yi tikkere hongo juude musibbe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko to nguñana kabaruji men ɗemgal pular yo jaam Allah jogomi jogo on ñalawma jango ma enquête musidɗo men seydi men ceerno Abdoulaye Sarr keptiki mbalaki jaam